assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mi salmini bandiraɓe mi duwani men ɗaɓɓi mumen duwaw mi weddima erago e bandiraɓe gam ne mbattat haqqillaji mumen ko fate banggue ndema ndemaji noon waɗi ko fannuji ndemaji ko ɗiɗi waɗi ndema conventionnel waɗi ndema agribiologique bandiraɓe sehilaɓe oɗo miñiraɗo e mawniraɗo mbaɗi junggo e fandu gam haɓanade basal o mawniraɗo ko Mamadou Ibra Ba nanata Amérique min mboɗon ɗo min woni Mbaran Ba goɗɗo to Gurel Cooga kaɗo ndema hande tawate koto cooga ɗo ngoɗo heblo tawate koto cooga ɗo alhamdulillah rabbil alamin wonko daña hen ala laamu ngu wallani kono noon laamu ngu weddama erago e alɗum men mbotone ballata yimɓe dutto e ndemaji ɗiɗo gam alɗinde leydi men mbawa alɗude dow hen ndemaji ɗiɗo ko ndemaji agribiologique min mbaɗami bandiraɓe keelan mbatta haqqillaji koye men gande produit chimique ɗi moƴƴani e yimɓe ɗi mbaɗe agribiologique cellon celliɗon bandiraɓe sehilaɓe mbatta haqqillaji koye moɗon e mbatton liggorade agribiologique ɗum ɗo ko foyji papaye ko eɗen gondi hen ɗum ɗo ko haako nouvakine eɗen gondi hen ɗum ɗo ko noflay woni condi guerte eɗen gondi hen ɗum ɗo ko kaye nayyi eɗen gondi e kaye nayyi ɗum ɗo ko dubuje nayyi jaañe nayyi eɗen gondi hen kañum woni oɗo produit mo jiiɗon kanko woni oɗo produit mo jiiɗon produit oɗo mo jiiɗon ko ɗiɗon heblaji goni ɗo kañum jogui oɗo produit pour haɓanade ko wayno ñaane ko wayno rafiji gonɗe e nder leydi ma wallahi ko kalɗa ko gonga yiɗanomo ɗannede wallahi yiɗanomo ɗannede kono tawama so tawi en garti e leydi men en gurni leydi ndi hawnaki men guuri hen kadi hebloji batti waɗede alhamdulillah wonko dañani fewi par ce que en batti wadde hebloji ɗo e nder nokkuji meɗen eɗen kebla yimɓe gueɗe agribiologique eyyi gueɗe agribiologique woni gueɗe bio en batti heblude ɗum ay fannuji ɗiɗo ayi machallah eɗen produit so tigui rigui e ko wayno gueɗe mbaɗen papaye en pour futorɗen ɗumen alhamdulillah rabbil alamin eɗen produit so ne fewi eɗen produit so papaye ɗum ɗo ko leɗɗe papaye eɗen produit te koko puɗɗi jibinde aussi nani koko jibini machallah ma dañ ne waɗa produit en produit so ay leɗɗe papaye nani machallah ne produit te ko agribiologique kadi woni ɗo fof ko biologique woni ɗo ala hen foof ko produit chimique hen waɗi ala hen foof produit chimique natti hen gueɗe tout guila traitement ji ha e nder leydi ko pompe engrais ji pewnami mi mbaɗa wayra leɗɗe mbatta ɗum engrais mbaɗa wayra leɗɗe mbatta ɗum produit ji pour haɓanade ñaami assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe Ayawo TV oko musidɗo jiɗɗo haalande no hannde ndema pakude e ndema agribiologique mbaɗo guesa ba jiiɗon ko gueɗe bio ɓole gone mabba fannuji ɗi kala ni potiri ko hakkude lekki murtoki hakkude lekki jaaɓi hakkude lekki nouvakine papaye ɗin fof ko produit ji ɗi gandanɗa hoorema battateɗi produit ji engrais ji e produit ji pour ñametenke e bandiraɓe mbatten haqqillaji men e ndema bio woni ndema celluka cella cellina bandiraɓe ndema conventionnel ka ko rafiji ɓooli gaddata yimɓe caɗele ɓoye gaddata yimɓe eyyi bandiraɓe son mbatti haqqillaji moon e ndema agribiologique ko ɗum ɗo woni fayida ganduɗa keeɓa produit keeɓa cellal sikki ala leydi ine wuuri leydi wonko wuure nder leydi so tawi maayi ganda leydi ndi maayi bandiraɓe won brosaji nane leydi kañum jogui leydi kañum gurni leydi so tawi ƴetti a waɗi produit chimique e nder guesa ma e donc firti a wari ko wonno e nder leydi ma ɗo ko ɗum wuurnoli tagno leydi ndi wuura e kadi bonna environnement o woni bonna tarini ɗi e produit chimique ɗi bonta ko tarini ɗi so tawi noon ko produit biologique mbaɗɗa e kañum ene yaade tarini ɗi ene wuurna leydi ma o wurtin leydi ma keeɓa hen fayida keeɓa hen cellal santé ma e santé sukaɓe ma e kala eyyi sikki ala ko hono ɗon tan jinnomi yettande bandiraɓe e tonggode nde noon ko 00 222 46 86 61 42 00 222 46 86 61 42 nde woni tonggode nde kala jiɗɗo musidɗo jiɗɗo jokkodirde am yo noddan nde tonggode ma heeɓen ko ɓuuri labde assalamu aleykum wa rahmatullahu wa barakatuh eyyi aussi so tawi mi tengtinan on tan ha tengta so tawi a waɗi produit chimique e nder leydi maɗa a waɗi engrais ko lamɗam bonɗam to ganduɗa so mbaɗɗa engrais hitande nde ɗo jum sa waɗi hay sinno ko 10 kilo mbaɗɗa e nder plan maɗa mo wuuri il faut mbaɗa 20 kilo donc il faut ɓeyda par ce que leydi ndi wawa wuurde hoore mum il faut engrais lamɗam ɗam wawa fuuse leydi ndi mais so tawi ko biologique mbaɗɗa hikka sa waɗi de fumier a waɗi 10 kilo de fumier mo wuuri hay sa waɗani haydara e on produit ma ɓeyta ko ɓeydade donc mo wurti saɗani haydara produit ma ɓeyta ɓotta ayi différence yeddi te leydi selli
les insectes gonnoɗi ponnoɗi dogde e banggue batte engrais ɗe ko ɗin gartata jokkodira e fumier mbaɗɗa o mbawa jokkodiral e leydi he mbawa moƴƴinde leydi leydi moƴƴa mbawa wadde hen plantation ma wuura e so tawi a waɗi les traitement produit chimique a bonni taridi environnement a bonni ɗum a bonni connaissance gonnoɗo hakkude leɗɗe e leydi a bonni jokkodiral gonnogal hakkude kuuɗi puɗoji e nder leydi a bonni jokkodiral gonnogal hakkude leydi azote wiyayo donc bandiraɓe so tawi a andi ɗum ɗon e nder leydi maɗa donc ma won ko ndeniɗa walla ma won ko a waɗani bonnude leydi maɗa ɗum kadi ko goho a plus santé ma an hoorema cellal ɓandu maɗa a wawa sellude a sellata ko tarima kala sellata so tawi aɗa traité don 24 heures a natta walla weeyo kala ko tarino wonno saraji gonta ko dogde walla maaya donc a wari ko taari ndi foof a bonni taaridi a bonni leydi ma aussi bandiraɓe sehila mbatta haqqillaji moɗon e mbatton haqqillaji mon e agrobiologique leɗɗe foof gotki ene waɗi produit muɗum ganda haɓanade pour ñaami walla haɓanade pour wattude engrais ji keɓa produit tawa ala caɗele hono min liggottomi ɗo guesam bani mi ala caɗele depuis kande puɗɗima ko agrobiologique ɓolo mbaɗami ɗum woni gollam ɗum liggotomi ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamin guesam ne wuuri banane nan ɗon papaye nan ɗon firwiji nan ɗon alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum jinno yettinde bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah tongonde noon ko ka 00 222 46 86 61 42 00 222 46 86 61 42 assalamu aleykum wa rahmatullahu wa barakatuh